assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatu. Eɗen jogino nulal notable wuro ngo joom wuro ngo Mamadou Ba kanko woni joom wuro ngo omo bismoma e wuro he omo jaɓɓoma e wuro he omo andinma kadi garal maɗo no welimo kanko e nene makko Hajja Kudi Mamoudou Wahabou dame de fer de Boynadji eɓe jaɓɓoma eɓe bismoma ɗo e wuro he ɓe mbima kadi tana fo alanama ɗo Kellel Ndiaye moƴƴo debbo tugunde emin mbima bisimilla e inde Boynadji cimetiére Rumde e inde gorko toroɗo mo gaɗa inde mum o el fekki genar mo bonnani Fouta emin mbima bisimilla emin beela garal ma emin jinno yidema emin jinno yidede ma emin jiɗi tindede ma emin jiɗi tinenedema emin jiɗi tindede ma Alpha Kane bonnani Mbolo Birane bonnani Mbolo Ali Sidi bonnani Mbolo yen bonnani kala hande ɓe taabiya ɓe tanum Abdoul Bocar Junde Segele Pere Mala Tun Birahima Simboɓe taabiya ko donɗo laamu ko ɓi laamotoɗo ko donɗo laamu kala mo wona cuusɗo wona konotoɗo par ce que a wiyani min ka jambaro min gandi ka jambaro subu fedde addade fedde président yeeƴo Fouta ɗi kulɗo reedu watta ɗum ɗi jasɗo watta ɗum hay mon yiman andi ka karɗo a haari guila ñoɗo ñalawma andare emin gandi noon sa dawni jeeyaɗo guiƴilon dawrat sa dawni ɗon jeeyaɗo dawrat sa dawni leydi hokko leydi ɓennat emin mbima noon Ndiaye Jumore ko woni ɗo ko woni ɗo ko jasɗo ala hen woni ɗo ko yirlaɓe aadiyankoɓe gona jaam fantoɓe ko joom peeje tiɗɗen ko joom fimde tinɗen soɓe bismimama ɗo a ɓenni soɓe bismakima ɗo ala ɗo mbaɗa jippade e Fouta moɓe jippinani fof wonata koɗo e surtout ma noon tanum Abdoul Bocar Junde Segele Pele Mala Tun Birahima Simboɓe taabiya so jippima net tan fande kono makko min beltanimama noon min jii darde ma ko yo Fouta tine yo Fouta won yo Fouta waɗe yo Fouta nafe so neɗɗo jibinama noon omo yiiɗi ɓuurto o daranto ko nder darde mo yiiɗani ɓuurto noon jaɓata ko ɓuurede an noon a jaɓani ɓuurede min jiiɗi ko ɓuura emin ñaago Allah yo Allah junde balɗe ma moƴƴine battane ma sago guiɗe saggan yo Allah hokke sago hoore maɗa bandiraɓe Foutankoɓe mi salmini on kadi mi juurima on oɗo ñalawma kadi o jaama e nder ñalawmaji saabu bismade ɗo oɗo debbo ko debbo mo ganduɗa duuɓi 5 hikka amin liggodo e mum yiyande nde ko wotere to toɓɓi ɗo ko ɗon tan o toɓɓi weeɓani e nder Fouta meɗen oɗo jogade yiyande duuɓi 5 yiyande nde waylaki weeɓani nde tawno ne heewi waylude en joom gabbon en kanko noon o rewani ɗum amin jettamo no feewi amin jettanamo Allah amin belti kadi e yiidemo ɗo e nder Boynadji nde tawno amin ɗaminnomo ɗo ko ɓooyi ko adi fof amin mbiyamo bisimilla amin bismomo no feewi kanko e délégation makko o ari koye wuuro makko o ari ko ɗo jeeya o ari kadi ko ɗo yiɗa o ara amin ñaago Allah ko woni ko e dow mum nde Allah yettinta ɗum nde tawno so Allah yettini ɗum Fouta yiyat hen hoore mum ko debbo mo ganduɗa min batte mum haqqille no feewi ko mouvement yeeƴo Fouta dari faade hande o hucci tan koye nokku goto yo Fouta waɗani ɗum ɗo yo Fouta waɗani ɗum ɗo yo Fouta waɗani ɗum ɗo hewɓe ndewi ɗo ene mbiyanno yo Fouta waɗane mbatti wiide ko yo jeeƴe kañumen koye muɗumen kanko noon ko yiyande wotere o jogui so tawi woni eɗen ƴeewa yiɗɓe Fouta cuɓoɗen mo hen ko debbo daraniɗo Fouta debbo jiɗɗo Fouta gaccowo haajuji muɗum umo wala fendo ara darano Fouta par ce que min jii o rewe président de la république Podor ha e nder Damga ko ɗon président wi holi o président felliti darade haalda e makko o haalana ɗum goƴaji Fouta ɗi ene heewi joddiɗo e président haalata ko goƴi mum taw haalani goƴaji Fouta nde tawno ko debbo dariɗo ko neɗɗo so waɗi ko manar ɗum ko tan yo haalane gila no wuuri
amin gandinamo noon omo yaade yimɓe dariɓe daraniɓe Fouta yimɓe kadi ɓe min keftini ɗo henne e wuuro heɓe o yadata ene hen Alpha Kane en ene hen gandanɗa hoorema Abdoulaye Mbow en ene hen Nenam May ene mbayno leydi Moussa Thiamen ko yimɓe dariɓe e nder mouvement he min mbawa haalde mouvement yeeƴo Fouta noon taw min karlani hen musidɗo amen Karla Ka dariɗo jamma e ñalawma ana amin jiiɗi poɓɓo noon Karla Ka no feewi en jiiɗa jurnade e discours he no feewi nde tawno jiɗen tan ko haalde ɓuure oɗo debbo jooɗiɗo gandon ko neɗɗo baɗɗo fayida woni ɗo eɗen gandi daranade wiya min ko diwanam tan jinmi wona hunde wemde mais kanko ko diwan Fouta o tan o darani amin jiiɗi vraiment Foutankoɓe ne mbatta e makko haqqille e kala nde o ummi min jiiɗi Foutankoɓe e ndewa e makko e kala nde o dari amin jiiɗi Foutankoɓe e dara ballamo ko ɗum woni ko min jinno haalde hen jaafoɗon discours o wona juɗɗo fewi assalamu aleykum wa rahmatullah eyyi Kellel Ndiaye noon alay saago so darima alay saago mi haala mi wawa haalde on alay saago o ko sehilam ko ɓi nenam kala ko ƴetti guel subaka ha nangue muɗo mi tinat kala ko waɗi mi tinat min ala fof no min jaɗa min jaɗɗo ha Hammadi Hunare min jaadi ma Mboursogue ɗo ala fof ko min mbaɗa ɗon fof o oppani ko debbo dariɗo o wiye mon mbiyamo noon bisimilla mon e Boynadji kadi ko galɗa ho min beltima hen Kellel Ndiaye ha woni gonga min noon mi wawa haalde kono sa darima ɗo en kuttidira saago mi haalata saabu ka moƴƴo ka jontaɗo bandiraɓe haala ala nawligu ko addi en ɗo ko toppiriɗen ɗum so goto fof hoori daña ko haali nde wonno so tawi a yaade oɗo debbo dariɗo dadaniɗo yo Fouta firtu dariɗo dadaniɗo yo Fouta won dariɗo dadaniɗo yo gueɗal Fouta yaltu so tawi a ari e muɗum a ari e nottade e muɗum il faut mbatta hakkille no fewi kereɗa ko jogori haalde walla ko jogori haalede sa hooti daña ko kalɗa oɗo wiyete ko Kellel Penda Gaysiri ndumɓe kude nimsane oɗo wiyete ko Kellel Demba Tugunde Ndiaye ko ɓeñu ganda kiɗɗo takkido kedde waraɓe ko délégué bobo joom jamanu Kellel ko wuuri jibina ko anda jotene gojji anda jotene ɓawɗi ay nguɗo laamu o satti o tawi galle bammakko Allah wallimo noon Allah wallimo hen guilo jibina ko ni o rewra minen guila hamin poti ni minen jaadi kono guilo jibina kanko ko bataɗo so tawi kanko hande o dari momo darano lefol laamu ngu ala ko umminimo so wona yo Fouta ɓuur yo Fouta won on Allah wallat ɗum Allah yanta hen albarka Allah noon albarka yidde albarka Foutankoɓe yiɗɓe mo ndewi caggal makko albarka Foutankoɓe yiɗɓe mo ndewi caggal makko mbaɗimo soutenir neɗɗo goto wawa wadde haydara neɗɗo so jawo woro sa waɗi ni senglata kono so ɗe keewi sa waɗi tan wonata ko celeng Kellel Ndiaye noon ko Foutankoɓe mbaɗi ɗum ɓamti ɗum ko Foutankoɓe ɓurni ɗum Foutankoɓe towni ɗum sino wonano ɓeɗo hayso yiiɗi yaade o wawa yaade kamɓe townimo ɓurnimo yo Allah walluɓe yo Allah townuɓe noɓe towniri Kellel Demba Tugunde ni min jeehi ɗo to Aly Ngouille Ndiaye ministére de l' agriculture nomin jettinde Aly Ngouille Ndiaye o wimo holko cohluɗa o wi min cohlumi tan ko jiɗmi ko dokka ham machine ngaji traiteur uji machine ngaji pompe mboɗa nawa Foutankoɓe goyi goni ko hivernage enen jiiɗi hebde machine ngaji pompe e machine ngaji traiteur uji pour mbawa dañde no ndemiri par ce que koye ndungu wona Aly Ngouille Ndiaye haalde makko ha paari machine ngaji ɗi ko ni keɓirte ko ni mbasirte o haalde mum ha paari Aly Ngouille Ndiaye wi mbada ari ça fait l'occasion o wi ko holɗum o wi jinmi ko haalandema komi mbaɗo posé candidature am o wi Aly Ngouille Ndiaye min no gummotoɓe galle amen nde mbanmi déplacement garmi ɗo nde addimi ɗo ko Foutankoɓe kono haali ko haalama particulier haalama personnel ɗaccu hammi ha gongol saɗa sohlimi nodda ham kono hande ko Foutankoɓe addi ɗum noon oɗo ko heddi ko heewi ko ganduɗa ɗum kadi ma garoy hen ko ganduɗa omona darani pour heɓande Foutankoɓe ɗum ko financement ɗum koko fate liggeyaji sukaɓe ɗum hamin gandi ɗum omo ngal jaɓɓal mon keɓ ɗum ɗon so Allah ittani ko satti ñagontoɗenmo ko judde balɗe o jiɗi battane on calminama onon foof minen kam ko zone uji Boynadji mbaɗa wiye Aliou Diaw hande ɗo kala zone gonɗo e nder Boynadji kaw Alpha oɗo o darima o yewtude amen o haaldimi no haalama nde wonno kadi so tawi aɗa haala neɗɗo ko ma gara mo no ganda jikkumo oɗo ñande min garemo nde o wiri jaɓɓade min guila damata galle o hokki min ganda hoorema kala ko weltinde innama de oɗo Seydi Ndiaye kala kadi ganda hoorema ko ala seeɗa moƴƴani kala jayanoɗo o weltini ɗum toon ha welti temen ɓitta temen paaɗaka ko wi ko darnemo ko fuuro ko fuuri tan on jiiɗo suwaɓe hewɓe nan ɗo e nder Boynadji
ɓe liggay ko mine baɗaɓe liggoroɓe nangue kono oɗo inchallah kanko mo darrum witt ko jogui o ano sa wuni gay dejat oɗo o mbawko mo famdani on jiimo daremo tan daremo surtout ma onon rewɓe so tawi rewɓe dañi neɗɗo dartoɗe ne walla fuure meɗen so jii fuure no walle kay fuure ko tardi ha so jii fuure no walle fuure ko tardi minen caggal Allah minen caggal mo hari minen caggal kaw alpha oɗo kanko holli min ngol ɗo lawol kala to mbawɗa yaade sa noddi min garat so tawi emin celli emin cellani fof min garat nde wonno fuuro o woɗi min a jarama seydi Ndiaye jeunesse Boynadji fof nen caggal Allah ene caggal ma ha yeeso Allah kala mon Ndiaye seydi Ndiaye assalamu aleykum wa rahmatullah wa taala wa barakatuh mi wi alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin mi yetti Allah mi juula nelaɗo sallallahu alaihi wasallam mi yetti nena e baba mi yetti noon bandiraɓe mi korejam arɓe ɗo hande notade mi hande noon ko ñalawma e nder ñalawmaji hande o ñalawma yejjittake ñalawma naate e histoire hol dalilu ko debbo mo ganduɗa ko debbo e nder rewɓe debbo mo ganduɗa bawɗo worɓe debbo mo ganduɗa ala ko woni hamme mum ala ko woni yaadu mum ala ko woni darde mum so wona yo président yeeƴo Fouta yo Fouta heɓ gueɗal mum duuɓi 5 konngol gotol Kellel Ndiaye emin mbima bisimilla ma e nder ɓerɗe to bisimilla ma e nder wuuro he emin bismoma Boynadji fof ne bismoma jo wuro ngo almami wuro ngo kamɓe fof eɓe bismo on ko hunde noon nde jinnomi holko woni sababu Alpha Kane rewde e Kellel Ndiaye Sénégal Fouta en jiide yimɓe wiyoɓe gaare gotane min kono gaare daroɗen beele daroɗen enen ɓiɓɓe Foutankoɓe gonen gotum beele kuleɗen beele guelal men ne yaltine ala ɗo meɗi nane tona Kellel Ndiaye ko jiimi ko gurmi ha hande ko mi meeɗa yiide debbo dari hay gorko ƴeew tan gorko ɓe waɗa ko debbo baba Ousmane Ndiaye noon wi o funta ɗon de Ousmane Ndiaye o yo wona debbo ko gorko ɗum firti noon ko pellital gorko o jogui emin jetta Allah no fewi Kellel Boynadji nan ko Boynadji ma sukaɓe Boynadji nani rewɓe Boynadji nani mawɓe Boynadji nani darde ma ne dariɗa duuɓi 5 e mouvement président yeeƴo Fouta caggal nde ndenninɗa ɓiɓɓe Foutankoɓe wonɓe jeeri wonɓe waalo département Podor département Ranérou département Kanel Europe Amérique fof ndendinɗa ɓiɓɓe Foutankoɓe holko mbiɗaɓe ko ndenten mbaɗen fedde wiyetene yeeƴo Fouta lelnen gueɗe 10 beele président ne yeeƴo en ten ndenti en kewi tan ɓe kulat laamu hersata hulat laamu huuli ko dental yimɓe laawol huuli ko nanodirɓe to yimɓe ndentani gonani gotum namdi fodde mumen keɓata Foutankoɓe nootima ɓiɓɓe Foutankoɓe nootima to jeeri e waalo jenneɗa hen mbiɗa Fouta ne jarani kam a accani ƴetteɗa hen mbiɗa Fouta ne jarani kam a accani mbaɗeɗen lacrymogène aji to Wourossogui manifestation bannoɗo nde garal président yoga e leader uji men mbaɗino haɓɓere wotere jiiɗi ubbude caɗele Fouta Kellel Ndiaye wi caɗele Fouta ubbetake to mbaɗo wuuri omoni holno Kellel Ndiaye waɗi o darni ko konu makko département Podor o darni konu makko département Matam o darni konu makko département Kanel o darni konu makko département Ranérou kala ɗo président wirti yiye ɗon tekke boɗeje o namdo o ko woni o wiyete Kellel Ndiaye ko bande de kono ala ko nafata bande sa nafani Fouta tan wonɗa kam o ari guiju noon o yi tekke boɗeje o wi ko ɗum woni ɓe mbi ko Kellel Ndiaye o weltaki o wima ko ya yeeƴo Fouta o ari Wourossogui o yi tekke boɗeje ɓe mbi ko woni ɓe mbi ko Kellel Ndiaye ko woni o wima tan ko ya yeeƴo Fouta o ari Hunare o wi o tampi o haaɓi balle kam Kellel ara ko ñanden o dartini cortège président darti omoni foɓenemo président neli protocole mum mboɗo dari toon ji vidéo ma on ji simis goto joolejo waɗi simis boɗejo ari yeeli ñaagui wi tinnoɗe président tampi hande o wi ko yo Kellel daro o hokka ɗum micro haala caɗele Foutankoɓe
ndeke noon ko leader aji men mbino ene mbaɗa ko ɗum laataki Kellel darima caɗele Fouta cali ubbede omoni o ubbidi min kam mi meeɗa yiide gorko darni cortège président ala noon ko haali debbo darni cortège président dari sababude oɗo debbo président rokkimo micro yo haal caɗele Fouta o limti université mo Matam o yi sukaɓe meɗen étudiant ji gonɓe département wonɓe Saint-Louis wonɓe Dakar tampi lorli keyɗi ngala to goni wonen gacci jangdel yo université waɗe Fouta o wi ko rewɓe nana jibina e saretaji laawol dane maayo Jokkere wonde toon nde yo ƴiw laawol dane maayo yo waɗe o wi ko sukaɓe nanɗoɓe ganduɗa jangde men ne boni heɓoɓe bac tan gacca walla jaaha ɓooya gacca o wi ko président waɗa tan formation ngaji sukaɓe men daña métier daña ko liggi daña diplôme aji sukaɓe oɗon jogui métier école aji métier nan ɗo o dari o wi président jinmi ko ndiyam diwan lowre diwan ferlo caɗele gonɗe toon ɗe yo giw ɗom ka yalta e Fouta debbo Foutanke hanani jibinde e dow lawol saka e dow saret